mboɗo min noddoɗo joni joni Dieynaba Bassoum nde tawno ko tiktokeuse mawɗo mi yiyamo wonde TFM ene sohlimo pour émission Pulaar. Allô? Ça va Dieynaba Bassoum? Ça va, Djibril, on selli. No mbaɗɗa e tampere? Machallah, wala mbaɗa selli ko mawɗum. En fait min de ko jagal Ndour nodduno ham. Jagal Ndour? eyyi o wi wonde omo sohli o yi en enen ɗiɗo e TikTok he omo sohli émission goto Pulaar mo batten ɗum présenté minima toon to TFM. Ah bon? Oui. Ah non, je me dis, je me dis. Ah c'est ça. Déglu hoore ma. Hein? Ko mbawɗa? Ko? Ay tan feere mo. Eyyi. Ɗum sakkono mo ara. Ah bon aɗa pari pour émission o de? Ah, bien sûr, mbaɗa pari kay. Ok d'accord mais ko Pulaar ko tigi o namdi de. D'accord. Tigi, c'est-à-dire? Pulaar ɗigguɗo o tekkuɗo o. mi pari e Dieynaba Bassoum joni paami koye DJ Mangane koye makko paami joni. Allo DJ Mangane? Naam. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Boy mi noddima appelaji kewɗi de. Billahi mi waɗima message WhatsApp joni ma jafoɗa ko jaroɗa entraînement de kam. Ouais, c'est vrai min kay komi kulɗo mi nalda ɗo vidéo ma goto boy vidéo fewa en. Vidéo min? Wallahi vidéo waɗi ko fuite gahen. No way? Ouais vidéo kay mo ganduɗa horma gahen aɗa ɓoori ha laaɓi. Mino? Ouais j'arrive pas à comprendre mbimi ɗum ɗum. Non wala min. Non mbimi ɗum wawa wonde par ce que affaire o yesso ngo ko yesso ma mais mi anda noon ko affaire ko waɗa montage medita. Non wala min non min je fais pas min mi watta César. Ah non mais andirama ɗum de mon frère mais ɗum ɗo bonna réputation ma. Mais no keɓirɗa vidéo? Wa vidéo ko jeune fille goto nelli kam ɗum gahen. Non waɗam ɗum transféré gandam ɗum ni. Non ma gommi ko kulɗo ni gahen. Heɗi kam. Hein? Wallahi heɗi kam trop. Poisson darwilo woni dande DJ Mangane. Wallahi ƴewa joni mbimam ɗum gonmi ɗo mbaɗtaki téléphone o ɓe juuɗam ni mi cinne wallahi. Ɗum jigaɗen ɗum ɗo jigaɗen vidéo wadde film. Vidéo woni wini patte. Ɗum jigaɗen. Boy mami haalane j'étais eu. Non wallahi ɗima yi kay mais min gasan taw avril o ne heddi min ko an waɗimi ɗum rappelé de. J'étais eu. Mbaɗani wonmo jogata warde an. ɗum kay min kay mboɗoɓe programme mum kay wallahi mi heɓat ɗo hewka. DJ Mangane. L'homme de multidimensionnel. Merci mon frère merci min momo jakke merci. Ok porte-toi bien mon frère. Ok merci frère jarama merci. Mangane porte-toi bien. jaajëf. Kadia aren ɓawli ko woni o wi wonde wonta commande hihi annene aɗa mbi hunde fof mboɗo suusi hayde tikkere wallahi oɗo tikkan men min sa tikkani amen tan a heeɗi balaɓe amen heeɗi guerñe men kay wona e bala woto tikkiɗel amen an woni guiɗo an woni sekil an woni dendaɗo gurdam so tawi pulago tan yiɗ min nde tawno minen ko pulago tan wonani min ɗo tikke woto tikke sa tikki remi ɓuuta min jiɗa tikko ɗum noon yo ñamale moƴƴi jomdire ɗo min mbaɗinima vidéo ya wurgo juuti ñanden mawɗo goto calsalo wimin wonde ñebbe natti wonde dendiragal mboɗen noon on ko mamma min mbi wonde holko tagi o wi noon o wi DJ mbimenam o wi ko kilo ñebbe ɓuuri kilo tew serde mbimi wadde so tawi ñebbe natti wonde dendiragal holto dendiragal watta o dendiragal wattama e makarum joni kala jiiɗo denɗum ene sawi makarum tan ene wawi jaggude ɗum nde tawno wonde o wi wonde o huyɗi ñawre wonde guiɗe ɗiɗi aduna ko fuɗɗi ko ñawre ko yitere wotere tan kono calsalo goto wi wonde hoyɗi ñawre ene waɗi guiɗe ɗiɗi ko mone ñebbe ko mbarodi roro wordu walla fata nana e ñaam ñagui duwaw ade andata tan wawa yaade gaga guiɗo mum ko ñane guiɗo mum ɗeni ɗum haare jooɗi hakkude moon ceeri ko laati ɗon so gurdam e mayde pawama cuɓatoɗa ko mayde gacca gurdam ne tawno ko tagannoma wurde ko ko ɗum woni ko yalte ma ha laaɓi cer woni on mo gandanɗa hoorema kañum woni guiɗo ma o ɗum noon so neɗɗo dañi guiɗo mum yo jagge mum tiiɗa so tawi a heeɓe guiɗo ma a lelota ko ɗanoɗa a yarata ɗum ɗita a ñamata kara beeli oya miijoji koɗo ma hakkille udda gona e ñalawma cikka ko niɓɓere gonɗa bandiraɓe so tawi giɗo tikki tan an ni tigi rigi giɗo mum ɗum tagi noon hakkude giɗo e giɗo
eɗen gandi ko neɗɗo e feccere mum feccere neɗɗo timmani neɗɗo kono nden feccere so yehi acci feccere mum tan fulɓe ne kewiide so tawi golle jurnama puɗani min mi ronki andude site uji men internet ɗi joguiɗen ɗi holko woni nafoore majji walla enen foti invité tan ko invité noɓe ɓe ɓen yo continue invité ji tiktok uji ɗi hande koɓe mbaɗata e nder leñol ngol ko hunde lamde car nde alda e gurwunti wonko ɓe ɓeydi hen woni rewɓe ɓe e worɓe ɓe somi hokki exemple Dieynaba Bassou men somi hokki exemple e DJ Mangane en et ainsi de suite ene mbayli leydi kono koye liƴƴi goɗɗi tan garata jiya tiktok uji ne invité e nder site uji walla e nder télé ji jiya mbiruji ene invité jiya nalankoɓe ene invité kono ɗum ene ɗe men ɗo so waɗi hitande ne wawi joɗade duuɓi ɗiɗi taw wattani onon joom site uji en ɓe mbaɗe feere ƴeewon ko leñol ngol woni e dow majjum ko paamon ɗum ɗon invite on tigui rigui ɓiɓɓe leñol ɓe ko ɗum woni gonga so tawi gulle jurnama kay puɗani